Lana, ɓe mbaɗi mana kuraaji. Kuraaji ɗe yene makko kanko mana Yunus. Nden kura o yene makko, e on sa o yaltina e laana he. O wedda mana e nder mana ndiyam. Fa sahama, e ɓe mbaɗi mana kuraaji. Fa kana wallahi kanko Yunus minal mudhadina. O jeya fi mana koye foolaaɓe. O wedda e nder mana ndiyam. Faltaqamahul hutu. E on sa liingu mana moɗi mum. Wa huwa kanko mulimun. Kanko de o waɗi mana fa, o wona kanko mulimun ko ñiŋaaɗo. Sabu mana o yehi, so mana Allah yamirani mo, yo ya kanko mana Yunus. Nden liingu mana moɗi mo. E on sa kanko e mana Yunus, ko liingu mana moɗi mo ko, amo subhini Allah e nder reedu liingu he, o wiya, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimina." O wiya noon kanko mana Yunus, e nder mana reedu mana liingu he. Liingu mana moɗi mo, kono Allah wahayi mo liingu, aha, a moɗi mo de, kono noon wona ñaam mo, wona arsike ma. Liingu mana moɗi mo kanko Yunus, wona e nder reedu liingu he. Fadde mana balɗe nayi, walla balɗe mana jeeɗiɗi, amo nder reedu mana liingu. Falawla annahu kana minal musabbihina. Alay sinno fof mana wona kanko Yunus. O jeya mana koye subhinooɓe. On wiya nder reedu liingu he, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimina." Sinno wonano ngol konngol, la labisa ma o ñiiɓanno, fi batnihi, e nder reedu liingu he, ila yawmi yub'asuna, ha ñalawma ummital. O mana o yaltaani reedu liingu ngu, wona mana qabri makko. Ko nde wonno noon mo subhina, on wiya, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimina." Fa nabadnahu, min jaɓi mana liingu ngu, yo ya ha fonngo maayo, e on sa wukkiramo toon. Fa nabadnahu, min beddi mo kanko Yunus. Bil ara'i, mana faami dingiral. Caggal mana balɗe tati, walla caggal mana balɗe jeeɗiɗi, walla wiyama balɗe 20, walla ha balɗe 40. Caggal muɗum Allah yamiri liingu yo ya ha fonngo maayo, on sa wukkitamo ɗon. Woni fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim. Wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna. Fa amanu fa matta'nahum ila hin. Fastaftihim alirabbikal banatu wa lahumul banuna am khalaqnal malaikata inatha wa hum shahiduna. Ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadibuna. Astafal banati alal banina. Ma lakum kayfa tahkumuna. Afala tadhakkaruna. Fa nabadnahu, min beddi mo kanko Yunus, bil ara'i, dingiral, e dow mana fonngo maayo. Wa huwa kanko saqimun, an woni neɗɗo mana looɗo, an woni mana ñawɗo, an woni mana looɗo kanko mana Yunus. Wa anbatna alayhi, min punnani mo, shajaratan mana e lekki, min yaqtinin mana e buuɗi. Min punnani mo ɗon mana lekki, e on sa mo ñaama e lekki he, kanko mana Yunus. Allah neli mana lella mana ari ɗon, o muyni mana enɗi mana lella, o muyni hen mana kosam, hawa dañi mana sembe seeɗa. On saha o darti kanko Yunus. On noon ko woni e reedu liingu he, fodde mana balɗe jeeɗiɗi. O ñaamaani mana o yaraani. On saha o lohi kanko Yunus. Nden o yalti, Allah mana funnani mo lekki mbiyeteeki mana yaqtin. O ñaami heen, Allah neli mana lella. O muyni e kosam, o muyni e kosam mum. Hawa dañi mana sembe seeɗa. Wa arsalnahu, on saha min neli mo kanko Yunus, ila mi'ati alfin, fewde e 100 mana ujunere neɗɗo. Aw yaziduna, ko ɓuri ɗum mana heewde, 100 000 mana fawnde. Min neli mo fewde yimɓe makko, min mbi yo yaa, mana to yimɓe makko ɓe, yimɓe de mana njaɓi Allah. E on saha o arta yimɓe makko, fa amanu, ɓe ngoonɗin mana Yunus. Fa matta'nahum, min dahmiri ɓe, ila hinin, fewde e saha timmugol mana lajje maɓɓe. Fastaftihim, namdo ɓeɗo yeddooɓe Allah. Alirabbikal banatu, yehi no woodani Allah mana ɓiɓɓe mana rewɓe, kamɓe mana wiyooɓe malaikaaji ko ɓiɓɓe Allah mana rewɓe. Namdo ɓe kamɓe wiyooɓe noon ɓe. Mbela ene woodani joome albanatu mana ɓiɓɓe mana rewɓe. Wala hum ne woodani ɓe albanuna ɓiɓɓe mana worɓe. Am khalaqnal malaika, walla yehi min tagi malaikaaji, inasan mana ko rewɓe. Wa hum no kamɓe shahiduna ɓe seedi. Sey Allah tagi mana malaikaaji, waɗi ɗum mana rewɓe, haa ɓe kaala mana ɗin haalaaji. Ala ko noon, innahum ayno kamɓe, min ifkihim e penaale maɓɓe, la yaquluna ɓe mbiya noon. La yaquluna ɓe mbiya malaikaaji, waladallah ko ɓiɓɓe Allah mana rewɓe. Wa innahum ayno kamɓe, lakadibuna, kamɓe de mana koye fenooɓe. Astafal banati, ƴeri Allah ne suɓo mana ɓiɓɓe mana rewɓe, alal banina, e dow mana ɓiɓɓe mana worɓe. Naam. Mbela Allah ne suɓo mana ɓiɓɓe rewɓe, naam, e dow mana ɓiɓɓe mana rewɓe. Eywa. Allah sohlani hay ɓiɗɗo mana gorko. Naam. Ala ko haali kam mana ɓiɗɗo mana debbo. Naam. Ma lakum, holko dañi on? Naam. Kayfa tahkumuna? Holno ñaawirton nde ɗo ñaawoore bonde? Naam. Afala tazakkaruna? Naam. Holko haɗon miccare ɗiɗo haalaji? Naam. Ngandon ka ɗo haala de mana ka moƴƴani. Naam. Sanade wodini Allah, naam, e jogare ɓiɗɗo mana gorko. Ala ko haali kam mana ɓiɗɗo debbo. Naam. Am lakum, walla yahin woodani on, naam, sultanun mana hujja, naam, mubinun mana peeño. Est-ce que oɗon jogii mana dalil o kalɗon ko? Naam. Wonde mana malaikaji, naam, ɓiɓɓe Allah mana rewɓe. Naam. Mbela oɗon jogii hen mana dalil? Eyyo. Jaabo ko laawol ngala hen dalil. Naam. So tawi oɗon jogii hen mana dalil, faatu ngadde, naam, bi kitaabikum e dalil mon. Naam. Ngadde mana deftere mon. Naam. Ndena haala ɗum ɗon, in kuntum, so tawi on laati on, naam, sadiqina, kon gonɗuɓe. Naam. Wa ja'alu baynahum wa baynal jinnati nasaba. Naam. Wa laqad alimatul jinnatu, naam, innahum lamuhdaruna. Naam. Subhanallahi amma yasifuna. Naam. Illa ibadallahi al-mukhlasina. Naam. Fa innakum ma ta'buduna. Naam. Ma antum alayhi bifatinina. Naam. Illa man huwa salil jahim. Naam. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Naam. Wa inna lanahnu saffuna. Naam. Wa inna lanahnu musabbihuna. Naam. O wi wa ja'alu, ɓe mbaɗi, naam, kamɓe mana yeddoɓe Allah, baynahu, hakkunde Allah, naam, wa baynal jinna, naam, e hakkunde malaikaji, naam, nasaban mana asko, naam, ɓe mbiɗi mana malaikaji, ko ɓiɓɓe Allah mana rewɓe. Naam. Nde wonno sa jibini neɗɗo ko man kandi. Naam. Asko woni hakkunde mon. Naam. Wadde ɓe mbaɗi mana asko, hakkunde Allah mana e malaikaji. Naam. Allah wi wa laqad alimatul jinna. Naam. Wallahi malaikaji ene gandi. Naam. Innahum, no kamɓe wiyoɓe mana haaloɓe ɗiɗo konnguli. Lamuhdaruna. Naam. Ɓe payi mana tawnede, naam, e jeenge mana jahannam. Naam. Subhanallahi, sanade wodini Allah. Naam. E jogade mana ɓiɗɗo. Naam. Amma yasifuna, ko ɓe sifo ko. Naam. Sanade wodini Allah e ɗum. Naam. Illa ibadallahi al-mukhlasina. Naam. Ko e jeyaɓe Allah mana laɓinaɓe. Naam. Ɓen de mana kalta mana ɗin haalaji. Naam. Ɓen de mana ene ceni. Naam. Wiide Allah ne jogi mana ɓiɗɗo. Fa innakum, ayna onon. Naam. Wa ma ta'buduna, e ko ndewoton min dunihi. Wa ma ta'buduna, e ko ndewoton mana ga Allah. Naam. Ma antum, wonani onon. Alayhi, dow rewde mana sanamuji. Naam. Bi fatinina, oɗon mbawi finninde hen hay goto. Naam. E onon rewoɓe sanamuji. Naam. On mbawa majjinde hen mana hay goto. Naam. So ala mana nde Allah haaji. Illa so wona man hono on. Naam. Salil jahimi. Naam. On mbawa majjinde e dewgol sanamuji mon. Naam. So wona on jogorɗon. Mana sumuyede jeenge mana jahannama. Naam. Wa ma minna, wonani hay goto hay amen. Naam. O wi oɗo aya sababu jippade ɗum. Kono annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Yaade mana Jibril. Naam. Mana dow asmani. Eyyo. Ɓe ngari ha Sidratul Muntaha. Naam. On sa Jibril wi o ɓennu. Naam. Jibril wi mana hoɗo mana kaɗen. Eyyo. On sa nelaɗo wi mo. Naam. Mana hoɗo giɗo haadere giɗo mum. Naam. On sa Allah wi e ɗemngal Jibril. Wa ma minna. Naam. Wonani hay goto hay amen. Naam. Illa so wona lahu no wodan ɗum. Maqamun mana konngol. Naam. Ma'lum, maqamun mana darorgal. Ma'lumun gandal ngal. Naam. Wonani hay goto e amen. Naam. So wonani jogiiɗo foti haadde. So tawi o yawti ɗon, naam, e on sa annoore wonde dow nde, naam, ene wawi mana sumde mo. Naam. No Allah mana faami. Naam. Haali mana kaɗo haala. Eyyo. Kono Jibril mana wino noon. Naam. Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ma minna, wonani hay goto e amen minen malaikaji. Naam. Illa so wona lahu no woden ɗum. Maqamun darorgal. Naam. Ma'lumun mana gandal ngal. Eyyo. O yawrata ɗon so ɓenni ɗon. Naam. An wawi mana sumde. Naam. Wa in, woni kanu ɓe laatimi kamɓe yeddoɓe Allah. Naam. Ɓe yaqulu, ɓe mbiya. Naam. Law anna indana zikra. Naam. Walla sinno min joguino mana deftere. Eyyo. Minal awwalina. Naam. Kono leƴƴi mana gadinoɗi. Joguino mana defte. La kunna, min laatone. Wa inna la nahnu musabbihuna. Naam. Wa inna la nahnu safuna. Wa inna la nahnu musabbihuna. Naam. Wa in kanu la yaquluna. Naam. Law anna indana dhikran min al-awwalina. Naam. Lakunna ibadallahi al-mukhlasina. Naam. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Naam. Wa inna la min al-malaikati. Naam. La nahnu safuna. Naam. Ɓe ngoni mana waɗoɓe sappeji. Eyyo. Mana enen juulana Allah. Naam. Wa inna la nahnu musabbihuna. Naam. Minen ngoni mana subhinoɓe. Naam. Minen ngoni sennoɓe Allah. Naam. Mana kala ko Allah handani. Eyyo. Wa inna la minen. Naam. Ka, o yen ko woni kun, o yen ko woni kanu mana laarima. Naam. Kamɓe yeddoɓe Allah. Naam. Ɓe yaqulu mana ɓe mbiya. Eyyo. Law anna indana zikra. Naam. Wallahi sinno min joguino mana deftere. Naam. Minal awwalina. Comme no leƴƴi mana gadinoɗi. Naam. Jogoɗum mana defte. Eyyo. Sinno min dañino ko way noon. Naam. La kunna, ma min laatone. Ibadallahi al-mukhlasina. Naam. Koye jeyaɓe Allah laɓɓinaɓe. Naam. Mana min jeeya. Eyyo. Sahaa nde Allah jippini e maɓɓe Qur'aana, fa kafaru bihi, ay ɓe njeddi maana Qur'aana. Ɓe mbiyatno so hade Qur'aana jippineede maɓɓe, sinno ɓe ndokkaama deftere, ɓe laattono, kamɓe maana faami, ko e jeyaaɓe Allah laɓɓinaaɓe, maana ɓe njeyaa, so mum ɓe ngoongɗini deftere nde, ɓe ngollira maana haala Allah. Kono nde Qur'aana maana ari, fa kafaru bihi, ɓe njeddi maana oɗo Qur'aana. Fa sawfa ya'lamuuna, ɓe payi anndude noon, hol ko jogori maana heɓde ɓe. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. فتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإن جندنا، ولقد سبقت. Wallahi, ko goonga maana adii. كلمتنا, konngol amen. لعبادنا المرسلين. Wonande jiyaaɓe amen maana nelaaɓe. Wallahi, konngol amen adii. Wonande maana nelaaɓe amen. إنهم, ayno nelaaɓe. لهم المنصورون. Kamɓe ngoni maana wallateeɓe. Kamɓe ngoni maana foolooɓe. وإن جندنا, ayno konuuji amen. لهم الغالبون. Kamɓe ngoni maana foolooɓe. فتول عنهم. Ɗuurno ga maɓɓe, a Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. حتى حين, fewde maana e sahaa. وأبصرهم. Maana jeertinirɓe maana oɗo Qur'aana. وأبصرهم, hono faami. E jeertinirɓe oɗo Qur'aana. وأبصرهم. Walla taare maana ko holli ɓe. Ko tewi leepte maana jippimi e dow maɓɓe. فسوف يبصرون. Yaama de ɓe njiya maana leepte Allah. Ko leepte Allah ɗe maana ngari. Yaama ɓe njiya maana leepte ɗe. أفبعذابنا, e on sahaa so tewi leepte ɗe ngari. Ko tewi mbi maana aɓe tuuba. E on sahaa Allah wiyana ɓe. أفبعذابنا, yehi ko leepte amen ɗe. يستعجلون, woni ko keñortono ɗon. Oɗon mbiyatno leepte Allah yo ngar. Leepte Allah yo ngar. Jooni so leepte maana ngari. So mbi oɗon tuubi on sahaa, on ngona maana jaɓanteeɓe. فإذا نزل, so tewi leepte ɗe njippiima. بساحتهم, e dingiral maɓɓe. فساء, boni. صباح المنذرين. Subaka maana jeertiniraaɓe leepte Allah. وتول عنهم, ɗuurno maana ga maɓɓe, a Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. حتى حين, fewde maana e sahaa. Haa Allah yamiri ma maana e haɓe maɓɓe. وأبصر, maana jeertin. فسوف يبصرون. Yaama maana ɓe njiya. وأبصر, hollu ɓe maana faami. Kaawisaaji Allah. فسوف يبصرون. Yaama de ɓe njiya maana nde no mumen. سبحان ربك, sanaade woodani Joomi. رب العزة. Maana Allah jeyɗo maana teddungal. Jeyɗo maana poolgu. عما يصفون, ga maana ko ɓe siforo. Sanaade woodani Allah. E jogaade maana ɓiɗɗo. وسلام, kisal gummoringal to Allah. على المرسلين. Yo wone dow nelaaɓe Allah. والحمد لله رب العالمين. Yettoode ngoodani Allah. Jeyɗo denndaangal maana binde. Suuratu Saad. Simoore Saad. مكية, ko makkiyankoore. وهي, simoore nde. 86 و80 آية. 86 aaya. Walla 88. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد. والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. Bismillahi. En mballikinimi innde Allah. Arrahmani, joom yurmeende. E ono huftidinne to aduna. Arrahimi, joom yurmeende. Heeranine julɓe to laakara. Saad. Allahu a'lam bi muradi bi. Allah anndi ko muuyi. E oɗo harfu maana Saad. Kanko anndi maana ko muuyi en. Wal Qur'ani. E wondiri maana Qur'aana. Zi zikri, joom maana teddungal. E wondiri maana Qur'aana. Jogiiɗo maana hono teddungal. Hono heefere maana Makka. O wi mana Saad, Allahu a'lam bi muradi bihi. Naam. Wal Qur'ani, mi wondiri mana Qur'ana. Eyi. Zi zikri, mana jogiiɗo mana teddungal. Naam. A faami heefre makko ɓe kaalata ko. Naam. Ɗum noon de mana wonani noon. Naam. Ay mal amru kama qala. Eyi. Kuffaaru Makka. Naam. Min ta'addudil aliha. Naam. Kamɓe yeddoɓe mana Makka. Naam. Ɓe mbi Allaaji mana ene keewi, ene limti, mana limtini. Naam. Ɓe wontiri mana oɗo Qur'ana. Naam. Jogiiɗo mana teddungal. Naam. Ɓe kaali ko de mana wona goonga. Eyi. Allaaji mana limlimtinaani. Naam. Allah mana o gooro. Naam. Bal ɗaccu Allah yino ɓeen. Naam. Kafaru mana yedduɓe Allah. Naam. Fi izzatin. Eyi. Kamɓe de ɓe ngoni mawnikinaare. Naam. Ɓe ngoni mana mawnikinaare. Naam. Ka mana goongɗinde Allah. Naam. Walla ɓe ngoni mana puuyndam. Naam. Sigaagi ne luural. Eyi. Mana faami goɗɗungal ga goonga. Naam. Kam heewi ahlakna ko min kalki. Naam. Min qablihim mana ko adii. Naam. Min qarnin mana e gure. Naam. Walla min qarni e leƴƴi mana ɓennunooɗi. Naam. Heewi mana ko min kalki. Eyi. Leƴƴi mana ɓennunooɗi. Naam. Yettunoɓe annabaaɓe. Eyi. Heewi mana ko min kalki. Naam. Fanadaw wa Laata. Naam. Sahaa nde ɓe njii lepte Allah. Naam. Fanadaw ɓe noddi wa Laata ɓe nungti. Naam. Hiina manasin. Eyi. E saanga a faami. Naam. Hiina manasin. Naam. Sahaa mo ngannduɗaa daɗirgal mana woodaani. Naam. Koye on sahaa de, eyi, mana ɓe ndongti, naam, aɓe nodda mana daɗal. Naam. Fanadaw ɓe noddi sahaa nde lepte mana njippi. Naam. Wa Laata ɓe ndongti hiina manasin. Naam. Sahaa mo ngannduɗaa, naam, daɗirgal mana woodaani. Naam. Koye on sahaa de, eyi, ɓe njiɗi mana danndeede mana e lepte Allah. Naam. Wa ajibu ɓe kaawaama kamɓe mana heefereɓe. Naam. An jaa'ahum sahaa nde ari e maɓɓe. Naam. Munzirun mana jeertinoowo. Naam. Minhum gummoriiɗo e maɓɓe. Eyi. Kamɓe de ɓe kaawaama. Naam. Sahaa nde Allah neli nelaaɗo. Eyi. Mana gummiiɗo e maɓɓe. Naam. Biyeteeɗo Muhammadin, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. On hulɓinira ɓe lepte Allah. Naam. Ɓe kaawaama e ɗum ɗoon. Eyi. Aɓe njeddi on nelaaɗo. Naam. Wa qaalal kaafiruuna. Naam. Wi mana yedduɓe Allah. Eyi. In haza, walla haza no oɗo mana nelaaɗo. Naam. Sahirun mana ko bileejo. Naam. Kazzabun penewo. Naam. Fa ja'alal aliha. Naam. Hiɗon waɗa mana Allaaji. Naam. Ilahan wahida. Naam. Ko deweteeɗo gooto. Naam. Inna haza, ino ɗum ɗo, naam, la shay'un, ko huunde, ujabun, hawniinde. Naam. Ɓe mbi wonde Allah ko gooto. Eyi. Ɗum noon ko huunde mana hawniinde. Naam. Tawa noon sahaa maɓɓe, naam, mon fof ne jogii Allah mum. Naam. Walla Allaaji mana ne keewi. Naam. So goɗɗo ari ene wi ne watta Allaaji ko Allah mana gooto. Naam. Ɓe mbi ɗum noon de ko huunde mana hawniinde. Naam. Wandalagal malaw minhum. Naam. Fedde e maɓɓe mana welliti, mana yehi. Naam. On sahaa kamɓe mawɓe ɓe njehi ɓe mbi, eyi, animsu njehe. Naam. Njehe mana e rewde Allaaji mon. Naam. Wasbiru muñe. Naam. Muñe haalaaji ɗi o haalata ɗi. Eyi. Kanko mana Muhammad. Naam. Wasbiru muñe. Naam. Ala alihatikum e rewde Allaaji mon. Naam. Inna haza. Naam. Ayno nde ɗo mana huunde la shay'un ko huunde. Naam. Yuradu muuyaande men. Naam. Ko haala ɗo. Naam. O yiɗi tan mana ko firlitde en. Naam. Ga rewde Allaaji men. Naam. Ma sami'na bi haza. Naam. Enen de en nanaani ko nande ka ɗo haala. Eyi. Fil millatil akhira. Naam. E diine mana cakkitiiɗo. Naam. Diine mana Isa. Enen de en nanaani heen. Naam. Haala mba hadaani. Naam. In haza wonaa ndiɗo haalaaji. Naam. Illa ikhtilaqun so wonaa penaale. Naam. A unzila alayhi zikru. Eyi. Mbela jippinaama e dow mum kanko mana Muhammad. Naam. Mana mbela Qur'aana. Naam. Jippinaama e dow makko. Naam. Min baynina hakkunde meɗen. Eyi. Ɓe mbi hay huunde jippinaama e dow Muhammad. Naam. Alay bal ɗaccu hum no kamɓe. Naam. Fi shakkin haɓe sikkitaare. Naam. Min zikri e oɗo mana Qur'aana. Naam. Bal ɗaccu lamma yazuqu azabi. Naam. Haɗaani ɓe goongɗinde Allah. Naam. So wonaa wondi tan mana ko ɓe leepta. Eyyo. So ɓe goongɗinaani. Naam. Ko leepte njippa he dow maɓɓe. Naam. Am indahum yehi e nder maɓɓe ɗo. Naam. Khaza'inu rahmati rabbika. Naam. Am indahum. Naam. Yehi e nder maɓɓe. Eyyo. Khaza'inu mana mangisinaaji. Naam. Rahmati rabbika mana yurmeende joome. Naam. Al azizi poolɗo. Eyyo. Al wahhabi dokko. Naam. Mbela yurmeende Allah nde. Naam. Woni koye juuɗe maɓɓe. Naam. Saha mana aɓe mbiya. Naam. Wonde Allah jippinaani yurmeende mum. Eyyo. Mana e dow ma. Naam. Yurmeende Allah nde de wonaani e juuɗe maɓɓe. Naam. Wonaa kamɓe njogii coktirɗe mum. Naam. Alaa woni koye juuɗe Allah. Eyyo. Allah no hokka mo haaji mana hokkude. Naam. Am lahum walla enen ngoodini ɓe. Naam. Mulku samawati wal ardi. Naam. Laamanteeɗi asmuuji e leyɗeele. Naam. Wa ma baynahuma. Naam. E ko woni mana hakkunde muɗum. Naam. Saha ɓe kaala mana ko ɓe kaalata o. Eyyo. O tawi eɓe njogii mana daliilu. Naam. Fal yartagu eɓe ngabbu. Naam. Bil asbabi e sababuuji. Naam. O tawi mana aɓe njogii mana sababuuji. Naam. Kennooɓe dow mana asmaan. Eyyo. Ɓe ngannda toon mana wahayu. Naam. Eɓe ƴeewa ko ɓe ngabbiri ɓe njaha dow asmaan. Naam. Ɓe njippina mana wahayu. Naam. E dow mo ɓe njiɗi mana jippinde. Eyyo. O wiya faami. Naam. Kamɓe mana yedduɓe Allah. Naam. Jundun mana ko ɓe konu. Naam. Hunaalika, ma hunaalika mana toon. Naam. Mahzumun mana foolaama. Eyyo. Minal ahzabi. Naam. Ɓe jundun. Kamɓe mana yeddooɓe Allah. Ɓe ko ɓe konu hunalika mana toon. Mahzumun mana ko ɓe foolaaɓe. Min al ahzabi, o ene jeya, ɓe jeya ko e pelle. Mana poolel heen. Kamɓe mana ɓee ɗo mana yeddooɓe Allah. Khalafat mana fenni. Qablahum mana ko adii. Qawmu Nuuhin, yimɓe mana Nuuh. Yimɓe Nuuh de mana fenni annabi mumen. Wa Aadun, yimɓe mana Aad. Wa Firawna, yimɓe mana Firawna. Zul awtaadi, joomiraaɗo mana peŋɗe. Kanko mana Firawna, omo joginoo mana peŋɗe nayi. Kala mo jaɓaani hattude mana e diine makko, mana mawninde mo kanko Firawna. On saha on ɓooren haa laaɓa, so tawii ɓooraama, lelni e leydi, junngo mum mana peŋe, juuɗe muɗum mana peŋe, koyɗe muɗum mana peŋe, haa maayira noon, walla mana arta e diine makko. Ɗum woni o wiya kanko Firawna, zul awtaadi, joom peŋɗe. Hammude e leñol mana yimɓe Saalihu, ene de mana penni mana Saalihu. Wa qawmu Luuɗin, e yimɓe mana Luuɗu. Wa ashaabul ayka, e yimɓe mana Shuaybu, ene de mana penni mana Shuaybu. Ulaa'ika al ahzaabu, ay ɗee ɗo pelle mana kaalaaɗe. In kullun, wonaani hay fedde wootere ɗee ɗo pelle, illa so wonaa kazaba rusula, so wonaa fenni nelaaɓe Allah. Hono ɓee ɗo mana penniri ni, fa haqqa mana waɗɗiima, iqaabi leepta min Allah, e dow mana yeddooɓe. Wa ma yanzuru haa'ulaa'i illa sayhatan waahida, ma lahaa min fawaaq. Wa ma yanzuru, e sabbaahi ɓee ɗo yeddooɓe Allah. Haa'ulaa'i no ɓee ɗo yeddooɓe Allah. Kamɓe de ɓe sabbaahi illa sayhatan waahida, so wonaa haacaango wooto. Haacaango wooto, haace maɓɓe. Kamɓe fof mana ɓe maaya. Te ngoon haacaango so arii, ma lahaa woodanaani ɓe, min fawaaqin e daɗirgal. Wa qaalu, ɓe mbiya kamɓe yeddooɓe Allah. Sahaa nde Allah mana jippini, fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi, kala on dokkira talkuru junngo mum, mana junngo ñaamo, talkuru mana golle muɗum junngo ñaamo, on jeya mana koye malaaɓe, kala dokkiraaɗo talkuru mana junngo muɗum, mana talkuru mana golle muɗum junngo mana nano, on de jeya koye malkisaaɓe. Nde on aaya mana jippi, fa qaalu, ɓe mbi, rabbana, joomi amen, ajjil lana, qittana, yaccina min talki amen. Adda min talki amen gila e jooni, min ngannda mana ko woni heen. Gila mana darnge araani. Ɓe mbiya noon mana ɓe njalkira. Qabla ko adii yawmil hisaabi, ñalawma hasboore. Hollu min mana talki golle amen. Min jeya gila ñalawma o araani. Allah wi isbir mana muñ. Ala ma yaquluna, e dow mana ko ɓe kaalata. Wadkur mana janngo. Abdana maccuɗo amen. Daawuda biyeteeɗo Daawuda. Zal aydi joom mana semmbe e dewal Allah. Kanko Daawuda de, Allah hokkino semmbe mana mawɗo e bannge dewal Allah. Kanko Daawuda, o hooranno mana hannde, o taƴa mana janngo. Ene wayno hitaande mo hooranno heen lebbi jeegom. Lebbi jeegom mana o hoora. Lebbi jeegom o fofto kanko Daawuda. Ko noon wonno koorka makko. So jamma ari kadi, mana so jamma mana ari, feccere mana jamma, o ummoto mana mo juula. Feccere mana jamma o. Wa yaqumu mana nisful leyli, o ummoto e feccere jamma. Wa yanamu sulusuhu, sahaa o ɗaanoto mana tataɓal jamma, o ummo mana jeegoɓal. Ko noon woni kanko mana Daawuda. Innahu no Daawuda, awwaabun, kanko de ko duttiiɗo e weleede Allah. Inna no minen sakharna al jibaala, min eelti mana kaaƴe, ma'ahu ne ngonde ma kanko Daawuda, yusabbihna kaaƴe ɗe mana ne cubihina, bil asiyyi kihiɗɗeeji, wal ishraqi saanga mana subaa. Min eeltini mo mana kaaƴe, so mo juula mana geeƴe, walla so mo juula mana subaa, walla wenndoongo, on sahaa kaaƴe ɗe ene ndewda e makko Allah, awa nana kaaƴe ɗe mana o kala. Wat tayra mana e diwe, min eeltini mana diwe, mahshuratan denndinaaɗe, kullun lahu awwaabun, kullun denndaangal mana kaaƴe ɗe diwe ɗe, lahu wonande Daawuda, awwaabun, ene nduttuɗo e makko, sahaa nde o rewata Allah, ene mballa mo rewde Allah. Wa shaddadna mulkahu, min cemmbini laamu mo kanko mana Daawuda. Wa shaddadna mulkahu, min cemmbini laamu makko kanko mana Daawuda. Wa aataynahu, min ndokki mo, al hikmata mana ganndal, min ndokki mo annabaagal. Wa faslal khitaabi, e laaɓde haala kanko mana Daawuda, o neɗɗo laaɓtuɗo mana konngol. Min ndokki mo laamu timmungu, kanko mana Daawuda. Sabu ene reenannoo mo kanko Daawuda. Waɗde 30 000 mana neɗɗo, ɓe ngoni reenannooɓe galle makko. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب. نعم. إذ دخلوا على داود. نعم. ففزع منهم قالوا لا تخف. نعم. خصمان بغى بعضنا على بعض. نعم. فاحكم بيننا بالحق ولا تشدد. نعم. واهدنا إلى سواء الصراط. نعم. إن هذا أخي له 99 نعجة. نعم. ولي نعجة واحدة. نعم. فقال أكفلنيها. نعم. وعزني في الخطاب. نعم. قال قد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه. نعم. وإن كثيرا من الخلطاء. نعم. ليبغي بعضهم على بعض. نعم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. نعم. وظن داود. نعم. أنما فتناه. نعم. فاستغفر ربه. نعم. وخر راكعا وأناب. نعم. وهل أتاك ko goonga ari ma. Naam. A Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Eey. Naba'ul khasmi. Naam. Habaaru weññidiiɓe maana ɗiɗo. Naam. Arno e maana e Daawuda. Naam. Yo Daawuda maana ñaawɓe. Naam. Iz tasawwarul mihraba. Naam. Sahaa nde ɓe naati maana e jama Daawuda. Eey. Nde ɓe naati e galle maana Daawuda. Naam. Iz tasawwarul mihraba. Naam. Sahaa nde ɓe naati e galle maana Daawuda. Naam. Woni iz dakhalu ala Daawuda. Eey. Sahaa nde ɓe naati e Daawuda. Naam. Fa fazi'a minhum. Naam. Nde ɓe naati e nokku Daawuda woni o. Naam. Daawuda maana yii ɓe. Naam. Taw maana yamiraani yo ɓe naat. Naam. Fa fazi'a minhum. Eey. O huli e habaaru maɓɓe. Naam. Maleyka, Allah neli maana ko maleyka ɗiɗi. Naam. Ngardi mbaadi yimɓe. Naam. Naati e galle makko o tinaani. Eey. Kanko maana Daawuda. Naam. Te galle o ene gardanno ɗum. Naam. Fodde 30 000 neɗɗo. Naam. Ɓe ngoni maana gardooɓe galle o. Naam. Hay gooto naatataa e nder galle he. Naam. So wonaa yamiroore makko. Eey. O yi'e, o tinaani, o maaraani. Naam. O yi worɓe ɗiɗo ene ndarii yeeso makko. Naam. Kanko maana Daawuda. Eey. Nden ɓe ndariima yeeso makko. Naam. Fa fazi'a minhum. Naam. O huli e habaaru ɓeen. Naam. Qaalu, ɓeen mbii mo, eey, ɓeen nganndi ko kullo. Naam. Ɓeen mbii, laa takhaf, maana woto hul. Naam. Khasmaani, eey, minen de maana ko min weññidiiɓe ɗiɗo. Naam. Minen de maana ko min haɓɓe. Naam. Min ngari ko yaa ñaaw hakkunde amen. Eey. Aan maana Daawuda. Naam. Ñaawdooɓe so ngari e ñaawoowo. Naam. So ñaawde ɓe mbii ñaawoowo, naam, woto hul aan ñaawoowo. Naam. Ɓeen ñaawdooɓe ngonaa yimɓe. Eey. Ɓe mbiyana Daawuda, naam, laa takhaf, maana woto hul. Naam. Khasmaani, minen de addi min ɗo. Eey. Ko min wadduɓe. Naam. Min njiɗi ko ñaawa hakkunde amen. Naam. Ɗo on sahaa Daawuda wi maana kaale. Naam. Ɓeen gooto maana wi, eey, bagha bewi. Naam. Ba'duna yoga e amen. Naam. Ala ba'din maana e dow yoga. Naam. Fahkum ñaaw. Eey. Baynana hakkunde amen. Naam. Bil haqqi e goonga. Naam. Te wala tushdid. Naam. Woto ooño aan Daawuda. Naam. Wahdina fewnu min. Eey. Ila sawa'i siraati. Naam. Fewde e laawol maana poccungol. Naam. Ñaawan min goonga. Eey. Ɗo on sahaa Daawuda wi kaale. Naam. Ɓeen gooto maana wi, naam, inna haza, ayno oɗo, eey, akhi, oɗo de ko musidɗo am e bannge diine. Naam. Lahu 99 na'ja. Naam. Omo joginoo 99 mbaalu. Eey. Wa li na'jatun wahida. Naam. Min mboɗo jogii baalel gootel. Naam. Fa qala, o wiyani mi, naam, akfilniha. Naam. O wi hokkam maana baalel maa ngel. Eey. Mi watta maana e baalam 99 ɗi. Naam. On sahaa nden mi saliima. Naam. Wa azzani, o waawni mi. Eey. Maana fil khidaabi, bannge maana haala. Naam. O ƴetti maana baalel am, naam, watte baalel makko 99. Naam. O dañi 100 maana mbaalu. Eey. Min keddi maana juuɗe bone. Naam. Ɗum ɗo de woni ko renndini min. Eey. Nden maana kanko tooñaaɗo o haali kaa ɗo haala. Naam. Daawuda wii mo. Eey. Daawuda wiyani maana joom baali 99. Naam. Mbela no haaldini ko noon. Eey. O yaha ko noon. Naam. Kaale on sahaa Daawuda wii, so tawii ko noon de, naam, laqad zalamaka. Eey. Wallahi maana o tooñiima. Naam. Su'aali e ñaagaade mo. Naam. Na'jatika mbaalu ma. Naam. Ila ni'aajihi. Naam. Tawde wattu ɗum e baali makko. Eey. Kanko de maana o tooñiima. Naam. Wa inna kathiran ko heewi. Naam. Minal khulata'i maana e rennduɓe. Naam. La yabghi ene bewa. Eey. Ba'duhum yoga e maɓɓe. Naam. Ala ba'din e dow yoga. Naam. Tawi maana rennduɓe de. Naam. Kala ɓurɗo goɗɗo on maana doole. Eey. Ene heewi maana bewre e dow goɗɗo on. Naam. Illa alladhina so wonaa ɓeen. Naam. Amanu gomɗinɓe Allah. Naam. Wa amilu salihaati. Eey. Golli maana golleeji moƴƴi. Naam. Kono wa qalilun ma hum. Naam. Ɓeen de maana keewaani. Naam. O annda kaa ɗo haala. Naam. Ko kanko jeyi kaa ɗo haala, eey, kanko Daawuda. Naam. Nden woni on sahaa. Naam. O haali kaa ɗo haala kanko Daawuda. Naam. O ñaawi ñaawoore nde. Eey. Tan maleykaaji ɗi. Naam. Ngonti maana maleykaaji ndewi. Naam. Fayi faati dow asmaan. Naam. Ɓe mbii gorko ñaawi hoore mum. Eey. Nden ɓe mbii gorko ñaawti hoore mum. Naam. Daawuda anndi. Naam. Ɗum ɗo wonaa yimɓe ngoni ɗo. Naam. Ko maleykaaji maana ngoni ɗo. Eey. O anndi maana nde ɗo ñaawoore. Naam. Ko kanko tigi jeyi nde ɗo ñaawoore. Naam.